bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun yettode mun no gonɗon e no gonirɗon en jetti jomiraɗe joom baɗe bawɗe ino nan ɗumen ha gartuɗen hande waddude bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men en ɓayrodiri kono wona yebade wona kadi tellinde juuɗe monen mon kala no woni eno woniri onon foof min ñagani mon Allah kisal mbiɗen mbiya on yon jokku darde ko watte ko jokkon wadde ɗum partagé nde tawno ko onon goni doole amen ko haaloɓe pulaar mbiyata ko doole lingu ko ndiyam ko yawti ɗum en jetti dendagal bandiraɓe arnoɓe tawtorede le 4 juillet ɗon e complexe Léopold Sédar Senghor mo Pikine e dendagal bandiraɓe wannoɓe participer e 5 de WINNDERE-TV no gonɗon e no gonirɗon onon pop min jetti on woodi koɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi en jetti Allah en jetti bandiraɓe moni kala banggue mo heedi o e banggue mo wawri o waɗi hen fodde muɗum onon foof oɗon mbiye Allah jarama on jarama ko wona ɗum en gartat actualité leydi ndi ɗeɗo balɗe oɗon gandi Assemblée nationale jooɗima le 10 août yidde wadde session extraordinaire ngam yidde ƴewtade kuulal capantati e jeeɗiɗi woni article 37 ngam yidde ƴewtade ɗum e ƴewde won gueɗe ɗe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi jeeyi ɗum kono noon no jaggirani rewani lawol ma en garoy hen kono kadi maɓe ƴewto ɗum ganduɗa ko woni ngaluji ɗi ganduɗa ɓe ene kalfine leydi ndi so tawi neɗɗo o aɗa jogori rokkede poste kalana yimɓeɓe holko joguiɗa sa faye yaltude kalana yimɓe holko joguiɗa ande ko joguinoɗa ko ɓeydi hen kode ene foti wonde walla so tawama ko ɓeydi hen ko fotani wonde e on saaha namde ko ɓeydi hen ko caggal fotani tolnade dani tolnima ni hol to ɗum ummi ha ko ɓeydi ko ɓeydori dani kono hande e ɗo yarete leydi Sénégal elle ɓiɓɓe leydi ndi jiiɗa koye munen sabu soko tawi Assemblée nationale wi ene waɗa commission ngaji enquête ene rewindo gueɗe ngaalu leydi ndi ko faati e awo ko faati e leyɗele ɗe ganduɗa woni ɗo e Dakar woni ni ha e nder leydi ndi leyɗele caɗele mbaytan kono leydi walla ni e ko faati e projet manam mo ganduɗa wiyede kala étudiant ordinateur ɗin ngaaluji foof ƴeewe holɗo naati wadde bandiraɓe soko tawi en ƴeewi en tawat ɗum ko nafoore ɓiɓɓe leydi ndi kono noon hande sa ƴeewi walla won hen e yimɓe mbaɗata opposé o liggey neɗɗo mbaɗata opposé o jaɓɓal neɗɗo mbaɗata opposé o ko neɗɗo o e hoore muɗum a yaaɗa ha mbiya ɗum ɗo beele ko wadde neɗɗo opposé o walla beele ko andi ɗum en ƴeewat ko wiyete ko caisse noire walla ko wiyete ko fonds politique hande ɗo yarete président Assemblée nationale ko haali ko bandiraɓe Sénégal foof ene poti jabdi ɗum ene poti yaadude hen kala fond poɗɗo wawde joƴƴinede caggal ko ngaalu leydi ndi ene halfine neɗɗo ene foti wawde waɗede yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ene jooɗo ene kuufa nguɗo ngaalu ganda mbuɗu kala gummigu hen holto ngu fayi beele hango foti ummade toon beele to ngu fayi to hango foti yaade toon beele ngu yettima no ngu foti yettorade ni mboɗo sikki ɗum so tawi wiyama ko dendagal ɓiɓɓe leydi poti wawde darade hen lan beele ɗum ɗon ha wona kono a yiyat wona hen yimɓe sen ƴeewi hande ko wayno Ali Nguy Ndiaye ko ɗo dari e télévision wi premier ministre leydi Sénégal meeɗa jogade fonds politique meeɗa dañde fonds politique so woodi fuɗɗade fuɗɗi koye Ousmane Sonko et pourtant nde o wi noon ɓooyani tan en jii vidéo ji ɗi ganduɗa Idriss Seck ene haala fonds mum politique Macky Sall ene haala fonds mum politique Souleymane Ndéné Ndiaye ene haala fonds mum politique saatu nde ɓe gonno premier ministre uji nde waddi hande eɗen jogui yimɓe ɓe ganduɗa en cikkat koɓe hellifaɓe en cikkat koɓe yimɓe mais koɓe mawɓe kono ɓe gona hellifaɓe yimɓe soko tawi ene kormi koye munen ene kormi ɓe kaldata ɓe ene kormi ɓesguji munen so tawi a huccite yimɓe aɗa haalda e munen yahata ko kalta ko memoto koko yiyoto kono noon a famat ɗum ko huccana
so tawi yettima hewɓe haaloɓe ɗo juuɗe munen koko jaggete. alay sago ganden hande to banggue awo eɗen poti wawde andude hol batoji gawoji e nder leydi men. eɗen poti wawde andude ɗiɗo batoji gawoji haɗi poti wawde awde ɗo walla ala ɗi potani wawde awde ɗo. saabu enen fof eɗen mbiya maayo men natti wadde liɗɗi ha awoɓe men jahata ko ha nder Mauritanie walla jaaha ha nder Guinée Bissau walla jaaha ha Sierra Leone ngam awoyde ɗum fof waɗi ɗum ko maayo men enen natti wadde liɗɗi. holko waɗi ɗum? ko batoji mawɗi gummotoɗi caggal leydi ene gara ene mbaɗa n'importe e nder maayo men. ɗum so wiyama ene ƴewte bandiraɓe ene poti yaadude hen. so wiyama kala hectare leydi to woni e nder leydi ndi ene foti ƴewtede ande heɓɓe leydi ndi holno ɓe keɓiri beele haɓe poti ɗum heɓde beele ko wona leydi janandi ɓe kepti. enen fof eɗen gandi leydi Sénégal ko faati e leyɗele. eɗen gandi cakanagal gongal hen ngal. so tawi en kaldi Allah ala fof commune ma yahata walla ala fof département ma yahata tawani yimɓe ene goya wonde leyɗele mumen keptama no keptirani rewani lawol. bandiraɓe enen jogui leyɗele meɗen eɗen poti wawde andude ɓeɗo heɓoɓe ndiɗo leydi ɓe keeɓi ɗum koye lawol. ɓeɗo joguiɓe ndiɗo leydi yahata ɓe keftani leydi janandi sababude doole mabɓe ngaalu sababude doole mabɓe laamu. alay sago yimɓe ganda ɗum. wiyanoma ɗo kala étudiant heɓa ordinateur ko kalis kewɗo waɗa hen. yimɓe hewɓe ni nene mbiya ko ɗum dillini marito ñaan wiide Ousmane Sonko won haalullaji kantoriɗi won biyoje ɗe ganduɗa fotani ɗum wiide. haade men yettoya toon en tant que chef de cabinet président de la république fotani ni nadde e won datayuji fotani nadde e won jenni fotani nadde e won politicien. saabu hande so tawi président sohluno Ousmane Sonko wiyata ko chef de cabinet mum mbiɗen cohli Ousmane Sonko mbiɗen cohli président assemblée nationale. so président assemblée nationale hande sohluno président wiyata ko chef de cabinet mboɗo sohli président. joni soko tawi kanko o addi tiraye ma hakkude makko e won hen yimɓe so président sohliɓe en holɗo waɗata? yimɓe hewɓe noon mbi sa yi o dilli koko wiya hay ɗum fof koko ƴewrete ko faati e kala étudiant e ordinateur ɓe mbi projet o koye makko fuɗɗino waddi so tawi wonɗo o rewete so renaki jungo makko moddaɗi hen. kamɓe hewɓe ɓe kalama hen Sékou Oumar Anne en kalama hen haal ɗum noon ko Abdourahmane Diouf nde waɗa invité RTS waddi ɗum dilliniɓe. ko wona ɗum commission ji enquête baɗeteɗi ɗi assemblée waɗata ɗi yimɓe ne poti andude ko nafoore ɓiɓɓe leydi ndi. saabu eɗen gandi état ene jogui batimaji ene jogui kala kono hande ene woodi nokkuji ɗi ganduɗa galleji tawa ko état o jeeyi ɗum ko ɓiɓɓe leydi ndi fof jeeyi ɗum. a yiyat neɗɗo goto wona hen guila ne wonno e fonction guila ne liggono leydi ndi ha natta liggade rutto heddo e oɗon galle waɗa ɗum modifié watta ɗum galle muɗum. ɗum koko foti ƴeewede hade état yaade ene luwoye nokkuji yataw ala nokkuji. bandiraɓe ɗum koko foti ƴeewede. eɗen poti wawde artirde hakkillaji meɗen etoɗen leydi ndi ha fawte e laawol. leydi ndi so fawtaka e laawol kala ko mbawɗen jogade e ngaalu kala ko mbawɗen jogade e gandal kala ko mbawɗen jogade leydi ndi so fawtaka e laawol ɓiɓɓe leydi ndi naftortako ngaalu leydi ndi. ɓiɓɓe leydi ndi naftortako ngaalu leydi ndi. ala foof ta yahata e nder département ji ɗi ya Hunare jomumen ne goya phosphate ya diwan Agnam jomumen ne goya phosphate ya Mboro jomumen ne goya phosphate e nokkuji ne mbayno leydi ya Ndengeler. so tawi noon ɗum wiyama ene ƴewte ene fawte e laawol enen fof poɗɗen ko wiide ahan kay mbasen ƴewde neɗɗo o sa yadani neɗɗo o te libre neɗɗo fof ne waɗi libre suɓade mo yiɗi wondude neɗɗo fof ne jogui gundimako kono satude neɗɗo o liggonto yimɓeɓe neɗɗo o woto ƴeew ko woni ko ɗo hoɗi ɗo ummi ɗo ƴeew ko kalfinɗama ko beele mo fawi ɗum e lawol walla o fawani ɗum e lawol. ɗum woni ko poɗɗa ƴeewde. ɗum woni ko poɗɗa ƴeewde. wiyede caisse noire
hayso ene wooda walla fonds spéciaux hayso ene wooda alay sago wooda yimɓe hufɓe ɗum ƴeewa mbuuɗu kala ɗo ummi holɗo fayi bandiraɓe ɗum ko laawol so wona ɗum kees fof gonɗuɗo wattinto ko wonde kees mo ganduɗa wona ene faati e ɓiɓɓe leydi ndi a nokkat aɗa faari ɗum e militant ji maɗa ɗum wona laawol sa yi transhumant ji keewi ko yahorade kaari ne jogii caisse noire sa yi transhumant ji keewi ko yahorade kaari ne jogii fonds politique sa andi kaari ala fonds politique sa yeehi toon a nokkantake a jogota ko lewru kala sek ma wood no gurduɗa ma wood no mbaɗirɗa ɗo Mamadou Masel wi chaque weekend président Macky Sall no rokka ɗum 2 millions te rokki ɗum oto sa yi ɗum ko jogade caisse noire wonko wawi nafde won yimɓe ɓiɓɓe leydi ndi nanɗo ko famarɓe dole ne kalki to batte kodki to batte safara to batte ñamde to batte jangde école to batte wayran kono leydi ɗin keesuji poti ko wallede ɓeɗon ɓiɓɓe leydi wona ene waɗe to banggue politique waddi so tawi en keeɓi assemblée nationale jiɗɗo darade lang ene dartina ɗum ɗon ene waɗi ɗum éradiqué enen fof ken foɓɓe darade lang wallude on assemblée nationale wadde ɗum soutenir mbasen yiide opposant mbasen yiide pouvoir jiyen député ji gonɗi assemblée nationale ɗi ko enen mbi yoɓe jah ɓe mbaɗa contrôle kala ko gouvernement o waɗata wadde soko tawi ɓe darima haaɓe jiiɗi wadde hunde enen fof eɗen poti wawde darade mbiyamɓe eyyon député ko ɗum nafara député ko ɗum ƴettira ɓe mbaɗira assemblée ko wadde contrôlé dendagal ngaluji ɓiɓɓe leydi ndi kala hen kene yaha ɗo foti yahde kala hen kene jooɗo ɗo foti jooɗade bandiraɓe so waɗi gantidi haala he en ñaguima yafuya so langguere mawde wari nokkude wona ɗum jomum yiilino ko heddi en jahat seeɗa ko kewi ñanden toon e wuuro en wiye ndulumaji suka mo ganduɗa ustima toon yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna bandiraɓe ɓooya sakkanademo e dowanademo yo Allah rokkuɓe noɓe muñiri Allah kadi lomtinaɓe ko woodi barke ko heddi ko wayni so kewi moni kala yo yaaru jam jam moni kala yo yaaru jam jam so wona ɗum tan wodat ko mbaɗɗen wodat ko kalɗen caggal muɗum nimsen neɗɗo ko woni ko waɗata ko hakkude mum e Allah so neɗɗo yiiɗi yo waɗ ngayil ñippo haade Allah wi ɗum yo waɗ yo juul Allah wi ɗum yo wani neɗɗo o wi wayani noon so yiiɗi yo waɗ ngayil ñippo ko probléme mum ɗum ko hakkude mum e Allah kono kala keɗen ƴetta kala keɗen mbaɗa kala keɗen jaaha jaren hen jam jam woten jaade ha goɗɗoyen dañen hen nimsa tawa en keɓani information ngaji foof saabu hande ala fof ko haalaka e oɗo suuka yo Allah yurmomo yaafom mboɗo fayi ni soko tawi omo joguino bakatuji so renaki ko yimɓeɓe jogori rontade bakatuji ɗi ala fof ko wiyaka ɗo ala pop ko wiyaka ɗo façon fof bonande o wiyama waddi yimɓe yo gartir hakkillaji munen hay goto anda battande mum personne hay goto anda battande mum gartiren haqqillaji men kono kadi sukaɓe yo gartir haqqillaji munen yo paatir hakkillaji munen e diine yo keɗe ko mawɓe o kalata yo keɗe ko seerenɓe kalata yo keɗe ko Allah haali saabu seerenɓe kalata ko Allah haali neɗɗo fo miijo woto accude jimol bongol kono etoɗen kala keɗen mbaɗa caggal nde neɗɗo usti kala keɗen kaala caggal nde neɗɗo usti etoɗen haalde mum ko moƴƴi etoɗen saktude mum ko moƴƴi woto guetoɗen yaltinde ayiba mum ala men fof mo ala ayiba ma won ayiba mo ganduɗa wonata yontere tawat gasi kono ma won ayiba yahaɗa ha yettoyo jatiraɓe kala nde ko hono noon wayi wiite meeɗino wadde ɗo kaari kay mata anda mamum kaari nde sankiɗo walla mata anda yummum kaari walla mata anda bamum kaari bandiraɓe oɗon jarlo oɗon jaafo so waɗi gantuɗe haala hen min ñaguima yafuya so longguere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yilino hen vive assemblée nationale vive le Sénégal on jarama